ma ne wadi ma hota wanda ne gantuji mo naflungani yoda inna mal a'malu biniyati ustabaka tuji bede baraji ma shahru ramadan itande foko lewru gi jangon be toktora ka dum hoto hat hore ma nyamda yarde tawa hora nela putuda ko hore ma na tina jokudem ko todda tan ronki hebdu men ya ko jam tan jaggi bismillah minata ma sere ni des Allah jabi ndiyam nyalom ngorde mo bona mi dota ngonduda e dar mi wonda so na mi jaade tan kodo garowo bado ga seed on kodo garowo bado do seed ada andi ko jinmi hande haala dem ada andi ko jango woni ki Koorka darorde samjemi amajjani enen gondi do e galle Koorka ne heewi gede gandanɗa hoore ma so ɗe ngari neɗɗon foti rentade neɗɗo ni ne rento gila Koorka suwa saka noon lewru Koorka nduɗo ndu gandanɗa hoore ma machallah fof ko hen faggate ko lewru amdu malandu jinmi ko mbatta haqqille e hoore ma salla jabi amajjani kawma Abou miñam amajjani ko neɗɗo gulɗo diine muɗum gulɗo e fof gila e ñamdu ha e yardu ha e fof jinmi ko toppirɗa dala ha jere debbo tes ɗum ɓenni amajjani ɓiyam bane gorko ko garowo ne arda e joom suudu mum ne ummo France ne ara ɗo ne ummo Europe ne ara noon tinnu e hoore ma ɗum tan jimmi andindem salla jabi way Télé ay o uru birtimi ɗo e waño janggo kam so Allah jaɓi kon sertoɓe kan sertoɓe hen joni gummimi ɗo jiimi ko lewru Allah no seedi wonde kom janggo ay an noon joni ɗo tan jogonimi edal Allah e balɗe ma e honɗum oɗo Koorka inchallah ko toujours watal salamu aleykum saɗa waɗi ƴeewa debbo mi haalante tan serani eyyi oɗon celli kam modum ko defɗa battere min mara le ana ɗo wiya uru ana ɗo wiya koko defɗa bottare hande ko Koorka wona ko janggo mais ala droit haala uru an kam mbeɗa yiɗi namdade bisimilla an a yii lewru ndu e yitere ma walla ka nanɗo lewru ndu komi jiiɗe yiteram ko nanami ko woni lewru ore e kaw ore e ɗum ciiɗon min oɗon mbawi wadde min oɗon mbawi jaggirde min on mbawa wono hooronoɓe der yummu men ɓen jii lewru annabi ɓurane mbima moɗo ne jooɗo yiye suko daro yiyata ɗum cikiɗa ko tere sarsa tan ni kam ɗum ko reyal min mbaɗa wawi yiide hunde to onon jeeyata yimɓe Allah no goodi noon ya foɗɗa wala mbawa bolokirde mi ni eyyi so ɗum ɓenni ɗum ko jinnomi andindem bisimilla ɓiyam eyyi ko gardowo joom suudu muɗum ɓiye ko ɗo ɓe korata ɓiyo noon i ɓiɗɗo gorko no foti jogui ɓiɗɗo waɗa Samba eyyi mane ɗum ko mani i ɓayra tini tan ga ala kalta min de joni jiɗimi andu min so tawi kami kawiraɗe e galle walla kami morso foɓere tan e nder galle Samba ne foti wonde ha France noddanimi min kawmu téléphone ine nodduma an ko garo joni min ɗum ko festini kam hen ala an kaw namma an o wala ko yummo so noddima wonko woni hen an ko contoɗa min wona kam kawma ɗon gaɓi kurgal maɗa haalde hen ya holto powɗa ɗum ya mubbo wañ Abou miñam jawe so beeli luɓiɓe nden ko tafniɗo faƴ mi maydinaki ɗum yo tufe yo hoƴƴi kam hen min wona ɗum kaali mbimi ko yo ganda ko min woni gorko galle ko min woni mawɗo galle kalkine kewata avant an aɗa haalde musoro ma oñi yomi haalne min ko ɗum mbimi kaw kadi ay sabu Allah kadi ƴeew komi ñaagiɗomo de sabu Allah kadi Koorka hikka ka accu yimɓe nana mi yiɗa komi entraîné no jangam kooro yara nene accuɓe ɗo he komi entraîné no jangam kooro fadmi haalnamo ayi oɗo koɗo garowo ko tedduɗo machallah mbiɗa yiɗimo
mi jaɓɓotako mo noon mami yaade makko kono mi dusata nde haajuma min wala ɗum mbiimi toppiɗɗe ko woni e galle ko te gonɗo korko tuudroit tan a faami yeeso ma wangono mbakal balɗo a jaram andi min mi ɗanoɗo seeɗa min mi yiida ni ceerono ni hende musa ndiyam ɗam daña bara musa ndiyam ɗam mbasa tampinde hoore ma mi porfitir kam miya hay sa porfini ka kooro eske abu mignon neɗɗo ɗo woni tan compliqué jiiɓiɗo tan gurdam ma fof ka jiiɓiɗo ɗum somi haalnima e somi haalnani fof ko baaɗe ko ɓiyam enen tan jiiɗi yummoye baaba o feccema ni somdu yurmende hewndu baraji korka ko farilla ma ne waddima hota wondane gantuji mo naflu ganniyoɗa innamal a amalu biniyati usda bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan itande fof ko lewrugi jangol ɓe tawtoraka ɗum hoto